Jam baba mona Sidi de Sidi kañum won ɗo ndeysaan si mawɗum Sidi si mawɗum jam tan mbaɗɗa tampere mawɗum ni jam tan imanema min mi ari ma won joni une semaine mi ari ɗo laabi tati ɓe mbi kam ka jaltuɗo ɗo e galle ɗo e galle he mi ari ɗo laabi tati ɓe mbi komi jaltuɗo ɓe mbi kam a ala ɗo ka jaltuɗo mbiyata ko yero tawɗa ɗo kanko tan sa tawi ɗon wawi wiide mboɗo wawi wonde nder ni o wi mi yalti o wiide kam ka jaltuɗo ko noon tan jam woni kam wallahi jam wonade selli mawɗum a jaaƴima jam tan machallah ladde wuttuma wallahi artiri kam ɗo ndeysan a jaaƴima kam wallahi mi jaacima jam ɓolo woni alhamdulillah no bandiraɓe Kongo de Kongo gonanana wallahi ko toon gonno Baraza walla ko Kongo Baraza gonnomi kimi jano joué toon concert ɗum ɗo ha Kongo ɗiyan koy an concert ndekene waddaɗi ha Kongo mboɗo yaa to woni wala neɗɗamo to woni beta ko garɗa ko a yahani nder wuuro mi yaltani no fewi noon wontiɗo wonno tan wona goppunɗa ɗo ko probléme uji Assimi en kalan o addi ko ɓuuri ɗum joni kadi holɗum ko addi kadi mbeta tinnayi mi tini joɗotako Assimi haalni kam ɗum haalnima de o haalni kam ɗum noon woori Assimi fenata kanko ha joni to jagguno ɗo tan o ɗono tan o jaggi joni o ɓuuri bonde joni kay o ɓuuri bonde caggal wi komo nawlira deuxiéme femme tew ala hay mbuɗ an kam a yi Kongo a waɗi concert arti min kay mboɗa saaha ko waɗa yaade dilloya kanko ɗo tan o woni nder suudu tan bedda nder suudu bedda gasi joni baba aɗa no mbatten tawde mbiɗa an a haali ha tampi a ronkini ɗum feere mi gasi minenne kadi min tawtan ko min mbajima ha min tampi min donkinima feere joni ko ni mbatten feere wotere aɗa jogani ɗum feere tan nde ganduɗa nde tan somi rewi ɗon tan ne wasa wonde hande mboɗo jogani ɗum feere te hande mami haalani bernde garnoɗa aɗa andi ande bernde gummiɗa Kongo gartuɗa tubakoɓe ne kewni gueɗel sa resi debbo a yeehi mairie holto mairie commune to sa wiyani commune min gandata mairie en maire en ɗum min gandata sa yettima toon mbiya garɗa ko fewnude kayit pour mariage sa waɗa mariage o noon heɗomi haalanma no mbaɗirta mbiyata ko debbo goto yo signe tan an funtumo tan haw signina mi famani Sidi baba mbiɗa famani mi famani Sidi jinmi ko ya funtumo funtude kanko e Assimi nawamo mairie commune to sa yetti mbiyamo pewnanamo kayit ɓe mbaɗ mariage kamɓe ɗiɗo mi famani mairie gandumi toon kayit juddu kayit galle mata kam mi wiyamo kayit galle walla mi wiyamo kayit mariage holɗum ala hettuno hakkille mi mbaɗ manque famde pourquoi tubakoɓe kamɓe seɓe mbaɗa mariage ɓe ndesa debbo après ɓe jahat to commune mabɓe mairie après ɓe pewna toon kayit mariage ɗum wiyete ko papier de mariage baba enen ga en kewani ɗum hutorade kadi tubakoɓe wonko ganduɗa noon sa waɗi ɗum ɗon on kayit a funtimo kanko e Assimi a nanguiɓe a nawiɓe commune to sa yettima aɗa andi tan no puntirtamo kanko tawde o anda e batte kayit haydara mbiyamo kayit oɗo ko kayit galle ma koye inde makko jiɗɗa wattude joni kanko yo signe tan hay so signini debbo goto eyyi so signini debbo goto
mbiyata waajo ko yo wat debbo gooto woni Assimi tan so waɗi ɗum o pari mbiyamo yo signin ko kayit galle makko woni ɗo so signini ɗum ɗon haw pari so wiyamo resa debbo goɗɗo ay to wiyete to babba ba kaso ko toon waɗire rap si tubako wona neɗɗo tubako eɓe daɗi ɓaleɓe o technique moɓe jogui wona yiɗi o technique joni ma nafam komi tampuɗo babiraɓe ɓe tampini kam mi yeehi partout joni kay hankkadi woto ɓuftinni ɓernde garnoɗa janggo janggo ay ɗanngal ene moƴƴi wallahi wonde ɗo tan kanko haaɗi Côte d'Ivoire banana ɓolo won toon ala haydara ɗum tagi o ɓeydi tan ko majjude yarodi kam ha joni tan ko yarano to jaggi ɗo tan wiide tan ma resa debbo goɗɗo joni wat feere nde ɗon eyi funtumo nawama kanko e Assimi sa nawiɓe sa yettiniɓe to mairie to commune to pewnanama papier de mariage wiyete ko papier de mariage mbaɗata noon ko debbo goto mi wiyaɓe debbo goto o resata eyyo papier mariage eyyo ɗum cohlumi ɗum cohlu kanko o wasa famde mi addamo mi wiyamo ɗo kayit ko poɗɗo signinede kayitaji galle yo signintano yaha gasi so signini tan yo yaha gasi ñande mum so hunuko makko ŋaaɓima tan pour wiide ne resa debbo goɗɗo wimo ka ganda ka cohoy kono baboyam berde garnoɗa barke sey ko ayan wimo noon tan ayan an ma wuuro hono ma en so gone wuuro ngo wallahi wuuro ngo mango yaaru yeeso eyyi min joni mbaɗanni tan hankkadi tawde mi hokkima nde ɗon feere jagge nden feere tan an kay jaggu hen ha an kay jaggu hen yalla waɗema barke baboy amin berde gartuɗa jaggu hen yalla waɗema barke eyyi ɗum ɗo noon won ɗo ko bamma ibra ba en ganda haydara bamma aliou kande en haydara tan ganda gella ɓuuri wonde carton ene buuraɓe tan koɗi nguel cukalel de addini hen gara hawrane o anne miɗo kongo sidi min poti sidi si min gam hawre makko yeeso ma ngo aɗan tan jalo maro illa ngel cukalel no ƴoƴi mbere nde o artuno ha min mi wonde duwaw ɗum tagui ɗakkirimo kanko o arti ɗo hen babiraɓe wuuro ngol tampinirimi ni siidi addini kam feere ɓurde yawde taw mi tampan yo yaw baba o wi yomi yiya commune aɗa andi commune somi yeehi commune mi waɗa feere mbaɗon kayit ka papier mariage o wi so mbaɗi ɗum o wonta res goɗɗo min noon mi ronki famde galñot tan hami ya mairie han kadi ko feere ala han kadi so guppo ani tan turay coɗi mum papier mariage mbiyata o Côte d'Ivoire mbinom yomin signe ɗum toon o sali o jooɗe leydi o wi joni ko mawo ara ga il faut an e hoore ma il faut o ara ha ga hen dal firti tan ko caliɗo ala ko ɗo ne manki liggade sa yi ɗum o sikkata ka jiɗɗo sogdemo ni toon joni noon ko yaade commune mawjam mboɗo jogui feere wonde wona galleji ɗi nanɗo min mi funtamo mi wiyamo joni mi fewni kayit galleji ɗi mboɗo yiiɗi wattude inde makko cohlumi tan ko yo ar signina ɗum kam o salata ko aɗa andi nde feere kam o salta ko ɗum ar signina o yiiɗi hebde galle mbiyo ya may kay heeɓa galleji sa wi ɗum ar mi waɗe kay galleji ɗi kayit e galle ma e inde ma on kam aɗa andi sa rena ko idoy hen commune toon tawat momi ɗum ko galle ɓurɗo mawnude wonde kadi mbatten ɗum kanƴi fof mbiyan momi mi wiyamo kanƴi fof mi waɗi papier yo aro signina galleji ɗi gonta e inde makko a faami kayit oɗon holko yiɗi wiide waɗi ko polygamie e monogamie monogamie joni monogamie aɗa andi ko woni monogamie woni ko debbo goto signata polygamie noon aɗa wawi reste ha rewɓe ye jol naham ko mbaɗa comme no to paɗani nice to paɗani komi jaltunoɗo siro sawa wiye nice an guilnangumiɗa to henne ka Afrique central quoi ka aɗa fuuyi quoi hande kadi ko ɗon jaltirɗa aɗa fuuyi wallahi min joni gueɗe ma yaro daram mine ma ha no gueɗe ma joni natti welde mi quoi an pourquoi aɗa wiya mi mboɗo fuuyi non aɗa fuuyi par ce que araɗa aɗa waɗa imposé araɗa waɗa imposé hundeji ɗi ganduɗa an fotani wadde imposé non imposé woni holɗum non ko garata galle amen aɗa imposé mi yomi woppu hawa non mi ala droit wiidema noon durtira kadi aɗa haalde ɗum Assimi an koni copain ngaji ƴeew ay min aɗa andi ɗo joni to kalta ɗo aɗa andi to gummimi ala galle moon gummimi mais haalde paawo wonko deal goto mo pawanmomi
wona mbiɗa kala resa debbo goɗɗo eyi mi wimo yo ya mairie o waɗanma mariage papier de mariage o fewnanma holion min wimo noon an wimo noon eyyi so taw ko babam resat so taw ko babam resat ko an resat eyyi wona yo ya mairie billahi walla an babam fof mi haalata ni an garatomi sogde an garatomi sogde walla gendarmerie an jogori so heede mbiya mbimami gendarmerie an jogori so heede epi teklagal hakkude men yo dokko yo so yiiɗi dokko haɗo yo dokko hande yiiɗi yo haɗo haaddo kono an jogori so heede holion an papier de mariage min pewnantuma o min mbaɗantuma ko debbo goto ciññina ana wonta onon jeeyi kam wiye onon goni baba wiye onon tagui kam min gona bamma min gona yumma kono noon onon tagui kam e duna wajadema ayi o boy hay goto wawa haddemi resde boy te joni monogami o eyyi mono an tan o resata ha mayon kanko wi noon min ko ɗon nanggu wona wi ko konngol yum makko yettino min konngol makko ngol nangi ala no mi waɗano wiyani makko jusqu'à la mort ha joni jusqu'à la mort kono baba an aɗa andi oɗo hoore nde way kono hayrini eyyi ganni tan ko jaaha ha nder tan wonta kadi an a tampi hen taw haydara gasani ala tuuba kala ko fewji koye papier waɗa te tuuba kala ko palis firtotako bani adama wawa ɗum firtude so wona gonɗo dow o a sikkiran en ɗaccata en ɗaccat en ɗaccat ɗo kay daroɗen ɗo ha jiyen solution kadi mboɗo sikkiran guel cukalel ko haali ko e ɗum laaɓi e ɗum laaɓi kanko de kam mbaɗandi kam sa yiiɗi jaggudema sa iwri to waji makko oyto fuppe makko sa iwri tan a wi tan ko kamɓe ɗiɗo jeeyi kala ko rende on kay omo yiiɗi yo few kala ko rende yam noon o yiiɗa yo few ala ɗi gellaji mi nannata ɗum e dossier ala sa yiiɗi o signe tan kay koye oɗo noon dewrata mbiyatama ko kañum kanko o ɗi gellaji mi yiiɗa haalde hay inɗe kadi kanko hankadi o ɗi gellaji kay mi yiiɗa naata gallam mi yiiɗa ni gellaji ni mi natti yidde rewde inde nde kaɗa ko noon mbiɗa ko ɓuri labde ko nde feere woodi an deƴƴu hoto wimo haydara mi finat tan subaka goto mi wiyamo joni kayitaji galle ɗi fof mi fewni waɗe inde heddi ko gueɗel goore pour pande gara jehen komin ciññina so wimo noon hoto rewate omo heppana ɗum eyyi ɗum kay yo wattango yawi wadde baba mboɗam ya joni commune mi yiya Oumar Fall wona kam pewnata kayitaji min kay commune mboɗo jogui ton kono sa wona sehlam nan tan walla yejjini fat ala ndeɗo feere kam ko feere so tawi moƴƴere nde kay hono mom ala joni kay fadam tan inchallah eyyi wadde joni kam min mbeɗen ƴeewa no mbaɗir ɗum a faami mbeɗen yaaha nder to te joni ɗo o boy mbimami de boy o boy no mbami makko ni o boy fittandam pawmi e makko o boy ko gurdamam pawmi e makko ƴettu wonki maki boy ko wonka pawmi e makko awo boy ɗum ko haajuma ala banni adama jahowo e dunde baba a adama resatamo min haɗatma resdemo feere mo pewjumi nde mbiyen bamma waɗantuma kayita resdemo te aɗa heewi haala min haala addani kam ɗo te gonmi koye yaade aɗa heewi dérangement mi yahani mi yahani waldo joni mi yahani waldo an te ko pewjanmami ko gaska mo gasatmami ka sa naati ayo boy on wawa haddemi resde o boy min mami haade et puis sehilagal hakkude men yo dokko yo bon joni mi natti wonde sehil ma wara won sehilam mi natti wojade par ce que kala gañandomo hawa min ko gagnowam kala biiɗo tan mi resata hawa on ko gagnowam normal hay babam joni watti ɗum e albam ɓe goya ƴew bamma wona min jiidiri mi hokkimo nde ɗon feere ane feere nde fof wa lakara ane feere ma papier de mariage ndesata ko debbo to wayara wiya ɗo an sa resi hawa ka fa to kalno mbiɗa ndesa hawa ƴew mi resata hawa en ni mi resa hawa ay jour ne mbiɗa lakara mbima den kam ganda pama fa lakara mbima fa lakara mun paada an fa lakara fewn tuma ba ara wara crise mi cross seeba dote ya seeba dote lamma diine ya lamma diine seeba dote lamma diine ore kalma fa lakara mbima
argay ko wara argay kamane ya jon ko wara ko wara haydar wayaje woy biya haydar ko wara haydar wayay comme jiiɗo marangoy jon pour kala way mbi ko adama wayde mi comme toñoɗom joni pour ka toñe badde nen ɓaade sa yi ham tan a wayat pour ka toñam ala comme jumno tan ne pottuno maare ngoltu dama gallamen to baba non namde pottima pabbima mbira mo pu yor celimi pabbima mbima yesma ɓolugo yesma niɓɓirgo yesma casugal affaire noon mi yijiri ɗum jima jogo ciftormi ɗum ɗon joni ko an sa yi a andi aɗa waɗa ɗum ɗon foof sa yi hem kadi aɗa waya pourquoi aɗa waɗa ɗum jaranani ɗum ko jaranma hen mi jumnono wallahi ko haqqille cuulet eyyi heɗaminomi haalanma daro yama kamane yama ayi ko ngollo woni dernier fois noon eyyi dernier fois eyyi ay yero oɗo mo mbaɗata menacé yero mo mbatta menacé o so tawi tan kay min nanti ɗum e mino tan poten tan kala yam hunde ƴew ko soofi mbaɗanmami barke nelaɗa ko boni mbaɗa jogor fiɗen pigal on wiyam ma ƴiyemaɗe fof certe e tewo wona nani ko kalamami o ha aɗa yiɗi maydude cogawma ha a yiɗa de wadde nden refte ko mbiyanoɗa ko saɗa yiɗi wurde noon ha juuta après noon goppa ko kalta wa faami ko kalamami o minani acca reftuɗo mbibi occone ha suɗo occone ana fon mbaɗadi min tawi a tawi an coɓogal an ɓalegal an jama noir o sa yettum kam rofma peɗa ala probléme kala ale mo jiiɗa ene waɗi retour hay an kala ale mo jiiɗa waɗi retour mami jaggi konngol inchallah an ɓalegal an mi rufnuma an degla ala probléme ya an mo lotta o an babba ba yu mami jaggi wuro hoorema hoor puccu kamaɗo ala probléme ya mami jaggi ja somi jaggi holo kala jagguma mi anda fof ko ñalluka wona ha gorko sa gorko ñalluka kay ala probléme mami jaggi sawa sawa bien dey waɗe tappo ari nos ndiri day sinon sawa bari kala ko monsieur le maire takkuno wi quoi monsieur le maire barko jago way ko wona ko babam ko siidi yeehi galle amen haalde babam wi babam yo ar e ɗo e monsieur le maire jeewanomi kayit min hakkude me Assimi pour hol o winde kayit mi wonta resde rewɓe ɗiɗi ko o ari ɗo henno ko yiiɗi ko yomi signe debbo goto yomi signe debbo goto min noon komin resata babam resani min resat jiɗmi haalande monsieur le maire yo faam min comme desowo lembel oto heeɗo babam par ce que so heeɗima babam haw signide ɗo debbo goto haw signinimo debbo goto taw min mboɗo yiiɗi resde lembel ɗum addata ko probléme eyyi ɗum addata ko probléme ɗum tagui mbimi yomi haalde monsieur le maire somi haalde makko o wasa rewde babam par ce que mboɗo andi babam ko yiiɗi wadde ko ɗum tagui cohlumi monsieur le maire bamma kam mata o anda enen ken fuutankoɓe ko nawimo e ɗum ɗo ni voilà wona ko siidi addi ɗum toon jetti ɗum koye centre Afrique ari tan wimo sa yiiɗi yoro wasa resde lembel a signinanmo kayit goto mbaɗa siri kañum kamum kagal siri kañum mata an kay a yeehi Afrique central wona toon guettoɗa debbo i joni a signini o wino ko toon yomin signe mi signani a signani de signani
ɗum ala probléme wona ko ɗum ɗon tan mi mami yewtude monsieur le maire gasi wimo noon so ari wimo noon kala ko jiiɗa yo wontu jam voilà oɗo a resamo gasi min wima noon gasi sipirgo enen ndendi ɗum bo hulen hay bat sibo Allah wayi wallahi sipirgo wor hulen sibo Allah haalde e monsieur le maire wayi kalno ari ɗo mami haalam ko dari mi yiyamo woro signin ɗiɗo papier woro signide o signinta inchallah so signini o addi caɗele de no par ce que comme signinta deso o signinta wallahi a wi temi nani son reesi koɓe ɓe cokata kam ɓe cogma eyyi somi reesi lembe so taw babam signi kayito somi reesi lembe ɓe cokata kam gendarmerie ɓe nawata kam gendarmerie ɗum noon gañmi noon no bama noon feliri tan hankkadini ɓurñirade ha elle ko kanko resata min mi famani ɗum de wallahi min mi famani ɗum de hedde ko min bardi kanko bardani ko min bardi e boyo watta probléme min bardi e hawa kanko bardani e hawa ko min bardi e hawa no watta probléme min waɗi amour e hawa min kay mbiɗani foof voilà wallahi ala fof majjum hen tinno siballe non ma moƴƴu inchallah voilà min ka neɗam voilà ɗum noon rendinta hen boy haala ɗum musere merde wimo mi rekat lembelde mi rekat lembelde rendinta hen inchallah rendinta hen yeɗo non min ka neɗam min ka neɗam oto babam signalam jore wallahi signinta ɗo inchallah so Allah jaaɓi mais babiraɗo oɗo ko pelluɗo an ɓinguel ma yiiɗo non mi famani ɗum quoi an monsieur le maire Hawa Naam. hande kadi ko ɗo hadi Ayi de hande ko ɗo ɗum koye prépare mi yiɗa yaadu temtulude après mbeɗa nodde ɓeɗo mballa mi huppu joni saɗa huppo wuro fo noddata ɓeɗo joni ko nawi ɗumen kono tekkon tan e mballami e mballami an ko ƴettu yidde ko weeɓe an ayi de mballami tan pour ɗo pardi mbiɗen kam yaro joni jiya ɗumen nam ɗo yero jonjoni ummi ɗo hakkude ma ala yaro hay guppol kadi ko ma ara yero jonjoni ummi ɗo ɗo joni ɗo guinnanamo yew la ilaha illallah min dewi naji asaɗa wallami an min min kay mi wallatama im goɗɗi ɗena tekki min heɓaɗo mbaɗa huppo ɗo henna min kay garnum ko ƴewɗo ko hol programme ma kadi programme tan kono garɗa o lootade mi ara mi walluma lootade kono guppol mbeɗe prépare o so pari joni mi ɓufto a ɓandam labbi yen kako yero kam mbiyata yero jonjoni ummi ɗo yero woɗɗata kam mbimmi naji mbiɗen kadi joni o arta omo yawa wayno goroni ni eyyi to gommi foof ɗon wonata joni an ɓeɗo joni ko firti kadi addaɓe ɗo mballuma uppude kono ɗo tekko tan hewde hewani berne yawatan berne ɓeydo yawde no moƴƴi ɓannden ko saɗa huppo mbiɗa wawi lirandema koɗen wawa uppude ew ƴeew dar dowɗa wadde somin gurtidda yeyi hami param liram koɗen wawa uppude e ya dar dowɗa
naw do tan ida de don ngengran ni do ko ala ya naw ha naw de don tan metti gon metti tan am liggey ma fo ma tampina yimbe yimi jettu so ay gine dadi asuwara wudi dabor du tan suwara asuwara tambudi